mi yiiri mo piiwu. Mi ndaari kum piiwu, mi ndaari kum, mi ndaariti. Mi jooɗii, mi miijitii. Tawi mi neeɓii haylaade. Mi neeɓii huuwondirde e yimɓe. Kono hari mi hi'aari siga ɗum. O faalano ma ukkude. No haɓɓaa lince boɗeeje. No waɗaa mi anndaa ni. No waɗi gala. No waɗi ɗuma o ƴetta ƴiiƴan, o sintina ɗon. A ko ɗum woni jalan? Wala. Ko ɗum woni jalan? Ndaaror koy no e mum. Mi dogi. Ndaara no sacca. Mi dogi haa mi hewtoy ko ɗum woni jalan. Ko e ɗum ɓe yukkata yimɓe. Ƴiiƴan yimɓe tun ɓe ƴettata ɓe ukka e ɗum. On ɗon. Jooni non ɗo ko ɗum woni halakuyee on okkike e makko. Aɗa anndi Allah, piiji goo o ñawlinta. Allah ngonga. A waɗay piiji goo haa o terto ma o ndaara si a gomɗinay arta ka duwaa ɗo. Si a jaɓaali, si o soofiniima, a annday Allah gertotaako. Wallahi. A yii jaka o itti wonki. Mi wowli oya tuma mi santi e makko. Hakkille ɗen ɗumannike. Mi yi'ay muƴur meƴereeji ɗi o waɗata ɗin. Mi anndi regilɗo wa'ataa non. O itti wonki. Jooni non ɗum feeñi, anndi bone, mi dow bone. Fodde a hel koyngal goɗɗo maa junngo goɗɗo ino sitti. Kono ñande ittuɗaa wonki wo, kala yiiɗo ma annday a itti wonki. Hay si non a tewaaki goy, naa fii non tewiiɗo. Mi yewte goɗɗum. Min fii on ɗon on. Si mi wowli Allah yo jiga dampan. Ɗo ni. Fii makko on si mi wowli, hakkunde e Allah, Allah yo bare seekitan. Ɗo ni si a yii gendarme no feƴƴa ɗo, anndu ko kanko ɓe. Miɗo annduno o waɗay ɓuri ɗi. O feeti non, o feeti, o wilike, o feeti. Hey, hey kan. Min ɗum ɗon ñan juwangoy. Min mi sikkaano ko feetere yanayno yo. Si mi sikkaano ko fannitere lancaynoo mo ko mbii huɗaaɗo hakkunde ñalla. Anndi piiji ko Allah warataama nde wootere. Ko yo holle. He, Allah yo Ko ya jiiɓo. Allah yo luttu e nden feetere. Neɗɗo si a jaɓaari yewteede, hakkunde ñalla Allah jalbinante ñalorma teɗɗa. Wallahi. Hakkunde e Allah. Wallahi. Ñalorma teɗɗa yiyata hoodere ma. Fotti e sandarmuujo hino ɗaɓɓitude. Hey, fii on ɗon, fii on ɗon. Ko mi wiyatama, ɓombu karawo maa ko nani. No, a anndi ko yewtanten ndi piiji? Accu. Ko fii ɓe duɗɗaaki e mum ɓen. Habbo. Fii wota ɓe duɗ. Habbo, anndi. Ko ɗo mi fotti e baaba jiwo on, no wondi e sooriiɗi. Anndi ko affaire wonkil ko itta ni. Non. Ɓaa non sombere ma nden an hinde laaɓi, hiɗa wowla tun, hiɗa wowla. A memminino ɗum ɗo, mi faalanooma ya wallin programme makko on, kono Soori o no haylaade. Habbo tun mi misaniima a jaɓaari. Soori no haylaade. Min o leer ɗo. Fottu e baaba jiwo on hino wondi e sandarmuujo, hiɓe ɗaɓɓitude mo. Selu cekugol. Jooni on no hawni, o waɗi o bone o feeti, o alaa ka non yi'eede. O ɓulike ka caangol, goɗɗo annda. O yalti e diiwal ngal, goɗɗo annda. Allah taw o yi'ite aduna. Allah yo luttu ko o woniri wo. Allah taw bare seekitiimo. Na e hiɗa. Allah taw jiga dampi o. Na e hiɗa. Mi wi'i, Allah taw girɗi ñaami o. Allah yo mulu. Ko boni moƴƴa. Parce que ko waɗi kon, julɗo waɗata ɗum. Few. Anda wa ittude fittaangu. Few. Hiɗa waawi warde goɗɗo hakkunde ma e Allah. Eh? An si ko an, o no suusi reedu ne. An ƴetta. La ilaha illallah Muhammadu No hulɓini, no feƴƴiti keɗ. He, kono ko ɓe. En mbaaw no suusi reedu. Yo Allah dandu en jarrabuye. No woodi piiji ko jarrabuye. Yewte goɗɗum. Hakkunde e Allah, si tagaaɗo jarribaama, si naa si gaƴi yo waɗata ko. Accita waran no gore. Min si ko min, habbolan. Min si ko min. Mayinta goɗɗo nanu ɗo, ɓe sikka enen o hiɗe weldi. Haa tawde ɗen. Yero Baylo. Mahin nani. Yero. Na. Hannde min, habbolan mi wowtama. Ko mi wiyatama, hunduko ma ko jogo ko nani. Kibi hannde. Jogo ka fii Allah Yero, jogo ko hunduko ma. Kibi hannde. Min problème ɗo on no mettami. Fii makko on, ɓe toriki Allah fii makko. Yo, billahi. Ko ndal no. A yino nder gawle ka. Non, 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 ɗo. Billa walla a sirike. Anndi ko mi woni e sonjude ne? E yalta e heɓen feere goy. Jokken weli foti ka ɓaawo ton. Ɗon na arbirɗa ɗo ni waɗuɗa ɗum ɗo. Ɗo nafata nafa lan nafa julɓe feƴƴa. Nafata ya. E yalta e yahe laawol ngol fotto heɓen ngol konngol. Mais argol ngol e mbanta ka mum, ko problème manngo. Naa fof wawata waɗde ɗum ɗon. Kala arɗo darni ka mum, aɗa wonti ko maa to baati. Jooni noon, e ko mi haalantama, kippu kisan, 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 kisan lannitoɗaa ɗo. Ɗum sabu ɗum sera to, ponnaɗam kaaru, yande si hawra. Si ɗon gasi, ndaara no njombiraa, kisan, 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 kisan. Hara woti si ari, heɓa e bete ko doom. Ke an sa fuɗike wolde. Ay new si ɗan ñande mayata, a prépara e kasange ma o. Annda ka waaltoɗaa ɗo, si waɗa piiji ɗi faalaɗaa ɗin quoi. Ene, a wallanno addugol ɗo birki en. Parce que mi taƴinanno kiɗa annduno hay lantarde ɗo, mi sikki ka. Mi sikka hiɗa taƴini. Donc si mi ari mi holli ma min ya ndaaru kala ko labaa ga, kala ko moƴƴi ma ko moƴƴa ga, a fuɗɗike sitangol lan ɗo, ko fii men mi darniri ɗo. A, aray mi faamaali. Ko woni tun, mi weltori ko wowluɗaa ko. Eyo. A faami? Eyo. Donc, haray ko honno? Tigi tigi o. Ko ya jom. Hiɗa anndi programme ni wonɗo e hoore am. Na fii sa annda. Hannde, hannde, ka hino ɗo wonirno. Mawɓe ngeccankin ɗe balɗe fof fayda mi ƴettira non hino nodde la. Lanndagol lan si ɓe adda e jaareendi, parce que mi inno ɓe ɓe ara ɓe moƴƴina ɗo birkije ɗen. Fii gayntagol ko hedditii kon ɗo. Kono hakkille an ɗen na ɗum ɗo woni taw e mun nini. Ko fii état ko mi yewtu ma kon, situation mo mi woni on e mum. Donc, si mi inni ɗum ɗon alaa juude am, haray mi fenanii ma. Wallahi, c'est grave sur moi, chante mante. Ok. Ko min ɗo, voilà, à l'instant, à l'instant. E fii ɗum ɗon na an tun jiɓini. A faami, no jiɓini en fof meɗen. Est-ce que a faami? E sa inni haa jooni, ko laaɓi yaltaani. Retard ji ɗin hari ɗa tawa en. Mais ni ni fewndo ko wonɗen ɗo, billahi wallahi, ɗum karmo ko. Est-ce que hiɗa hooliɓe feeti? Ɓe haanganooma. Min miɗo fotta e maɓɓe ken, hey, anndi ko wan musique ko maɓɓe. Ko mi faala. Si a hiidi e maɓɓe, kala ka tawɗaa ɓe. On dunngu sese ma ko wonɗaa wowlude, ni ya tertal lan. Sa yii ɓe nannganan ɓe, sa waawaa lannude hendagol lan on leer ɗon. Noddu Barki, kañum Barki yewto. Jogoɗon ɓe ɗon haa leer kam woni disponible o, mi ara mi tawa on kala ka wonirɗo. Ko ɗum ɗon pet min mi faala ya wanna. Bonaali. Min mi faala tun hannde feƴƴaa ko mi yewtno maa ko. Allah walli hari ɓe selluno haa ɓe fiiti. Ɓe ɗi kay ka Honɗum waɗi hannde kadi? Ko honɗum waɗi? Hono ñande goɗɗo ari ɗo, wuu, yeeso mon no sanji. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi hannde kadi? Ngal baafa ɗo hannde sottaaki. Lamin, baabe, hakkunde e Allah min mi haali. Lamin, ko wattu, jooɗike, mi wattu. Miijike, mi tawi o aduna. Dala to, ɗon e jam. Awa, awa. Yimɓe aduna ɓen sanji. Ɓe jannga lamɗo, mi tawaali ɓe ɗon ga, mi anndaa si ɓe yaltaali, nani? Yimɓe ɓen inna aduna on sanji. Si mi miijitike fii jaaja ma, mi tawa min tigi pellet, min mi feeti, mi anndaa ko mi waɗa. Si naa ɗum, mi jooɗike, mi miijitike, mi miijitike, mi miijitike. Wayi yo mi ruttir ni. Hannde si mi nanii o maayi, mi hooloo o maayi. Janngo mi tawa naa ɗum. Faɓɓi janngo si ko plainte porta mi yaara toon. Si mi neene ma wonni lan wokka, miɗo jiɓi anndude si ko jonnita tuta mi waɗi mi e si ko hon. Faami? Kono non, min mi alaa woni. Ɓay sa yii debbo, sa jombii debbo, a wii an e debbo on, on seedata. Sa wattanaali la, kon ko on seedaali ɗum, kanko senndata ma e ko alba ɗo ka seedu. Baabi, accee mi laɓi o. Ko honno addi haa yo yewtan ɗum ɗo hannde? Jaaja ma, jaaja ma, ɓiɓɓe. Hannde fii jaaja ma, ko martuɗo. Wonde ma kadi ɗo hoyɗa koyɗi. Jaaja ma hino inna, hino inna. Baabi, yewte, mi hane ko wonde o gonga kan. On ko yaarata. Ko mo mi yaahata. Ko mo mi yaahata. Yahata ko mi annda. Si hawri julɓe ɓe wontino pasteur are. Jiɗin mi ɗo ko ma mi yaha mi yiida e tigi tigi o, tigi tigi o, parce que min mi sikkuno e yewti, no yewti, e yewti. Lamin, si a wallaali lam, si a wallaali lam, si a wallaali lam. O si hawri hi in baabe, hannde, hannde o joni ko o wi'i yo mi waɗ ɗon fii. Ko jaaja. Mi iwata ko jaaja. Mi iwa ka mi iwi mi ara fii weltingol famille on. Mi tawa jaajan honto o.